الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio toldubangu e onon ɓe ɗiɗo groupe whatsapp groupe nafoore mere almudel ousmane jammalik ba arti ene ñaago on ndewnel hande wiyaka hayyo korka ala so yama hayyo korka walimi cikki ko yawa tan so ndenaka wodata saliɓe ko jaljalɓe ɗum noon ngare duusen korka onon tedduɓe moƴƴi ngare duusen korka mbe sikki mo jaɓɓaki mo yani hayyo korka on kam duusata korka kono kon moƴƴi onon fof mbi hayyo so Allah jaɓi yo Allah jaɓan en wallahi o rokkata en sona yidde jaɓande noon ko moƴƴo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. ɗum noon yo ñaagoɗen eɗen mbiya ñande fof ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim. so simore nde joofi mbiyen ghayril maghdubi alayhim wala dallin ƴeccagal ɗo mbiyen amin oɗon gol sabu Allah wi fecci faati hakkude makko e jiyaɗo makko dañi ko ñaagui ko. ɗum noon yo ñimnen e siratul mustaqim ɗo waɗe to suratul hud oɗo aya so mi yejjitani aya o 113 mbiyeɗa fastaqim kama umirta ya focco ya woni siratul mustaqim ɗum woni Allah wi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin rew Allah ha mayde ara taw may oɗon woni alhaali ɗum woni Yusuf wi توفني مسلما وألحقني بالصالحين. so maide ari yahro eden goni islam eden goni sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. جافر إن جوني بندرابي جولبي nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam oɗo abdoullah ibne soufiyane o ya rasulallah jangguinam konngol mi nanguito hen o wi a gonɗini Allah wi Allah woni joomi o wi caggal ɗum ya focco darso o ko onon haaɗi nelaɗo sallah sallam nde wonno ko jiɗanimɓe moƴƴere o yiɗa ko juuti o yiɗa ko tampindem o yaniɓe kala kanko woni kala kaka min ɗum ɗon diine wallahi minen ceerno goto wiya noon almudo no wiya noon kala kanko woni kala ɗum ɗo ko haala Allah ɗum ɗo wona haala Allah wona haala nelaɗo o wi qul rabbi Allah thumma istaqim darso o ko ɗon haaɗi bandiraɓe julɓe nelaɗo yimo wi ko Allah woni joome focco o wi ya rasulallah
ko kulanɗa kam nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wimo oɗo gandi ko nelaɗo waɗi nelaɗo nangi ɗemgal wimo ay ɗum ɗo rento ɗum ɗo ɓuri sattude sofde fof ko oɗo boobo woni ɗemgal kañum halki en ɓe mbino so terɗe pini mbi e ɗemgal ko an addani min caɗele an sa focci min pocco ɗum noon mbiyeɗa fastaqim kama umirta ya focco an e wonduɓe ma wala tata ko holɓenne keeri ɗi bandiraɓe sehlaɓe innahu bima tamaluna basir ko gonɗen dow mum ko Allah ni yiya ɗum bandiraɓe sehlaɓe wala tarkanu ila alladhina zalamu ay ɓen ɗon oñiɓe ɓen ɗon toñɓe ɓen ɗon joom bida en joom fijirde yata yumɓe en ɓen gamriji hara wuura e mabɓe toñowo hay daha hoto rokku ɗum joom bida hay daha rokkum ha deftere rokkum aɗa walla mi wadde bida o wala tarkanu hoto oño hoto wuuro jaada e mabɓe lefte memma wala hawla wala quwata illa billah wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar ay so lefte ngari hay goto wawa falade Allah siidi hore goto siidi hunde hay goto wawa falade mbiɗa noon ya jul subaka kikiɗe jamma e ñalam ti suba takkasan futuro e gueƴe aqimi salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhibna as-sayyi'at bandiraɓe sehilaɓe bakkar mumtata ɗum ko dewal Allah ngaji goto ari al Mustafa o ari arde koye Umar o ya Umar min de mi waɗi bone o ko woni o won accolade illégal mo dokkumi debbo goto mi ɓuccimo debbo janan mi fotano wadde mi halki Umar yimo sur hoorema Allah suurima sur hoorema bandiraɓe sehilaɓe jaltuɗo e korka ɓernde ɗe laaɓi hankadi o weldite Allah asaman weltima malaikaji beltima so waɗi bakkat musatmo kono on mo ɓernde mum waɗi bal rana ala qulubihim ɓernde ɗe ɓawdi kurum wayno komar ni on so waɗi bakkat o anda so waɗi ko moƴƴi o wonda ay 31 e jamma lelta qadre fof fote makko wala hawla wala quwwata illa billah kono oɗon nde wonno korka makko jaɓama dewol makko jaɓama o watti yadde jama o watti sakkade o askinduɗo lewru o weldete bandiko en oɗo bakkat wattat musdemo oɗo gorko ɗum hefti bakkat musimo umorimo sur hoorema o dogi o fayto Ababakar nel Siddiq ya Ababakar ya khalifatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam mi waɗi bone Abubakar ko woni wi akkollat on ɗon ko minute wonno kono minim siri ko ɗon wayi Bakar ko non wayi fa zaylahum shaytanu a'mal fasadu an sabil sayi Bakar on jiɗa debbo o kanko malaikaji kuɗamo iblis ne welte makko biya omo yoodi kanko jekka aka rafit ay way taru way jallo jeeri taw non malaikaji nan kuɗamo omo ndara halkade yimɓe fo belto hen artiste bu bees bi artiste keso ndeysan international fo aduna fo ni ji awra makko aduna fo ni dane makko aduna fo yi siccer e fo ne belti e pepto la ilaha illallah kono ko dum hulbini yo Allah dandu e ghafla bandirabe seylal jom so mayi mbi ndeysan artiste o mayi artiste mawno o nalanke o mawni o mo yaltino buhe makko o mo yaltini kecci makko siccer makko ne feeji de dum fo de ngadi ko Bakar fo naktub ma qaddum wa athara wa kullu shay ahsana fi ma mubin ko piccagal makko yata yumbe o jimdi di e ngamrde e baruji dum do fo winde omon maayi waaji goto o maayi oppi bone koddiɗo makko wi makko mi yiɓiye rawandu ene sofe añere makko yo Allah donde e bone baɗani bandiraɓe sehilaɓe Aboubacry mo sur hoorema o ronki dejje o ronki ɗanade o fayto al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o ya rasulallah min de mi waɗi bone mi ɓuccimo debbo jano nelaɗi ko mbaɗɗa oɗo gorko ni yehi jihad fi sabilillah omo haɓay añɓe omo ɓamti kongo la ilaha illallah ko mbaɗɗa sona ɓucciɗa joom suudu makko kono nde wonno Allah ko jumotoɗo wimo aqimi sala wa innal hasanati yudhibna sayyi'at wa aqimi salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin ya sa waɗi bonande wattu hen moƴƴere mum tadum o ya rasulallah ko min goto jeyɗo mi bi Allah ɗum ɗo ko ummata al Mustafa sallallahu alaihi wasallam tine mbiye sallallahu alaihi wasallam beltoɗen e makko ndeysaan wulidal huda sa oɗo kada mo dokkaɗa a rokkama korka a rokkama Mustafa a rokkama Qur'an a rokkama leylatul qadr ko jiɗɗa ko adi ɗum fo e ko wattindi ko jomiraɗo jaforoɗo o on woni joomi nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim o yohu yen hay min cen Ousmane mbeɗen jeeya hen ko jaforoɗo Bakar wa inni la ghafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada ay kanko omo heewi ko yafoto omo heewi ko surata omo heewi ko yurmoto hay banno cen Ousmane so tuubi Allah tuuban ɗum waɗi o wi thumma taba Allahu alayhim liyatubu o wi wa tubu ila Allah jami'a tous everyone yen ñep kullukum wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun fitukum tubani bandiraɓe sehilaɓe o malaka
mbiɗano yamun wasbir fa inna allaha la yudiu ajra almuhsinin ay sa muñi golle ma moƴƴe ɗe Allah majjinta ɗum abadan buntata to Allah falawla kana min alquruni min qablikum ulu baqiyati yanhawna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna min ay yamirde moƴƴere e haɗde bonnde ko ɗum ɗon dandata yimɓe ɗum woni Allah wi to ay o jippuri ɗo wama kana ay ɗo gasri ɗo wama kana rabbuka liyuhlika alqura bi dhulmin wa ahliha muslihun Allah leftata gure taw wajotoɓe nan ɗon ƴeew noon hayso ko biteɗo baliyal waliyaɓe nan ɗon so wajaki soɓe mbajaki so lepte gari kamɓe fof nawarta ɗum waɗi Allah wi wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ndentuɗe fitna mo ganduɗa wona toñɓe ɓe nawata ko wuuro fof bandiraɓe sehilaɓe la ila ceerno ousmane ɓeɗon haɗoɓe bonnande e leydi ɓeɗon dandata yimɓe wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin joom kalisaji en ɓe kalisaji ganduɗa ɓe kutoraki eko weeli Allah ɓeɗon yoɓe goppe ko gode dow mum kono so lefte gari ɓe daɗata fama bakata alayhim sama wal ardu ma kanu mundarin asaman wayantaɓe leydi wayantaɓe yimɓe fof wi alhamdulillah en poftima ɓeɗo sandulima wala hawla wala quwwata illa billah wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahliha muslihun Allah leftata wuura taw wajotoɓe nan ɗon kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar tu'minuna billah ceerno ousmane oɗo darso ko pandiɗa hen pandimi hen bandiraɓe sehilaɓe ko korka mayi hande hikka a hoori yo Allah hokkin horde mo wuuri mbiya baade mi hoori farille min hoora sunna Abu Hurairah wi giɗam al Mustafa sallallahu wasimamami yomi horat balɗe tati e lewru yomi juulat yomi uddata yam ɗanade yomi juulat duha onon sakaɓe les jeunes et les jeunettes les filles et les fillettes et les garçons onon yontaɓe miskleji ɗiɗo miskleji hutorɗum e dewal Allah nela sallallahu alaihi wasallam neɗɗo o puusata dar hawnamde cagatakal makko la jeunesse. Where did you use it? Where did you use your power? Ta force, mbiyeɗa qu'il est beau avec les beaux yeux, mais avec tout ça, si tu n'es pas pieux, tu es fouti. Ko ɗon way bandiraɓe sehilaɓe sa hulani Allah borama jeune et jeunette fof ko gotum kumbis e dembis enen fof sen kulani Allah en borama ɗum waɗi korka ramadan holko Allah fandi hen holko fandi hen la'allakum tattaqun ƴew min mi weltanimama sababu enen fof en tuubi gaɗa tuuben belten Allah weltanima en bandiraɓe sen tuubi bandiraɓe sehilaɓe hikka a aski mbiya mo wuuri so Allah jaɓi mami liggo hikka mi liggo no fewi mbele mbeɗa aska 2 millions 4 millions so Allah jaɓi a jokki cousine ma o cousin ma mbiya kanko kay cousine ɓe batti haaldude alhamdulillah ana weltaki en ay asamane weltima ɓe beldiri bandiraɓe sehilaɓe o watti yaade jamma pappis watti yaade jamma manen nantiɗa yornude pimbornode gueeƴi ya bandiraɓe kanko o saabu o tubata Allah kañum jeeyi alno mum Allah jeeyi tuboji mum o werta jungo makko jamma bodɓe bakkar ñalawma tuuba o werta ñalawma waɗɓe bakkar jamma tuuba te Allah ne wela hen ana welaka ɗum pappis tuubi watti yaade jamma sidi yahya o yiwaji goro mo yahanno jamma ndesan maaro ko jantal ma no wonno ɗo yahata jamma o fotte fedde mabɓe rewo tan enen gue wuttuma ko ɓe ceeki wutte temineni gas te gaysel masjid telek masjid an to paɗa samba Diallo mane batta yaade jamma kono ɓe rewɓe kulɓini yan o tuubi on goppata o tuuba e laare argay ala laare tuubi goppemo tuuba ƴeew oɗo sahabi ndeysan o ari mum wara nela sallallahu alaihi wasallam fudala nelaɗi fudala ko jiɗɗa o yimɓe jangto Allah o wi fudala nelaɗo min becce makko o wi ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah o yalti ndeysan nde makka duuɓi 13 nelaɗo ne wangoɗon omo yiyaɓe kule Allah mbaɗe tawhid mba tawhid fijirde nan ɗon sangara kono haɗani hol sababu sabu shirku ɓuuri bonde sangara on jaaɗo ha yiɗi Allah o hursini Allah o oppa sangara o oppa fijirde oppa hunde fof kono noon shirku ɗum waɗi Allah wi wama kana rabb wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun yimɓe heeɓe ne goni kono e mbaɗa shirque loyi ɗi e talki ɗi e piɓre baji ɗi e ƴeewanam ga e waɗnan ɗum ko shirku bandiraɓe sehilaɓe fudal ɗo yahanno fotte debbo goto ko fedde mabɓe rewre oy fudala e bisimilla ma ar peƴen guerte oymo la islam woni hakkude men mi oppi bonande wala hawla wala quwwata illa billah ɗum no an jeune a tuubi a watti yaade jamma min beltima hen e mbaɗi hen content wala hawla illa billah muhammadu rasulullah ande ndeysan a watti sakkade min beltima hen a watti filade wona noon tay fin kalamaka ala wona malik leer ko kala farmata binta a watti murnade min beltima hen mbi kumbis jonde ko ibadu mbiyam min woni ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahumul jahilun qalu salama ay min ko ibadu mo ganduɗa sa toñi ko mimami yaafi mama jaran ko ses mi ñaaƴata mi watta lati mi watta rouge a follere woɗere walla ranere ko foti wadde ko e maaro ko waɗe e toni ko bandiraɓe sehilaɓe on ñamtinɗo e heferɓe o natata ko jeygol walla so ñamtini hefero kamɓe coggite ɗum noon hoto ñamtino hefer bandiraɓe sehilaɓe sa watti julde e korka ka so korka mayi mbattaji continue bandiraɓe sehilaɓe al Mustafa sallallahu les jeunes et les jeunettes so tawi an aɗa jogui res
sa wawa resde horat ene rena farji ma ene hadma les désirs et les désirettes ne walluma contrôle de hoore ma les désirs et les plaisirs so mbaɗi bal mbiya a yahani so payi mbiya musique a yahani an mbiɗa ko korka mayi keɗotoɗa ko ya ayyuhannas taqu rabbakum yara ayyuhannas ya ayyuhalladina am ƴewɗeɗo daɗe darɗe janggo qouran mbiɗa ko min ɗum kettomi noppamɗi mi hetta ko sona ko weeli Allah guiram mi ƴewata les fouilletons et les fouillettetes Allah min kettomi tan koko moƴƴi kalatami koko moƴƴi jarmi koko moƴƴi mbaymi kono ñaakuni ñaaku ñaama fularaji moƴƴi o jibina ko moƴƴi ɗum ɗo ko fihi shifa o linnas woni jumri ni en safre reedu ene weeli waɗe mburu hay kadi sa rokki debbo ma kadi o welto hen ɗum fof ko sukara kanko ko sukara an ka jumri ɗiɗɗi so ndeli ko compact woni incorporé galle mon wela la ilaha muhammadou rasulullah ngari korka mayi bandiraɓe sehilaɓe mbiya min noon korka mayi hikka ko hisibaji ɗiɗi mbawmi ko fatiha ma hade korka arde ceerno ousmane mami janggo fatiha mami janggo surat nas mami janggo ayatal kursi mami janggo ayatal amana rasul hade korka arta mi wawi julnude waji woto kan han mbimi joom suudu makko an kam mbargo waji o ko an jurnatamo waji kan hano wino ma e jelet o ceerno ousmane wari kam mi wari on kay kan ɓe jaljalɓe mi opparan ha Allah rokki en tawede korka mo wuuri so Allah jaɓi mi julno on sen potti ko min julnata on babaɓe en julnata wona kan han julnata bandiraɓe sehilaɓe julnude e julnaɗo fof bandiraɓe sehilaɓe yo Allah jaɓanen kono moƴƴum kan teddu gaare tubanen Allah en beltima e korka ka kono ñaagode mbiye allahumma thabbit allahumma thabbit allahumma thabbit nela salah sallam o wi abdoulah ibne amr o wiya abdoullah hoto wayno kaari ni omo juulanno jamma o natti julde jamma hadis muttafaqun alayhi bandiraɓe sehilaɓe yummen aicha wi nelaɗo sallah sallam kala ko waɗanno hayso seeɗa o duumo ton nelaɗo wi golle moƴƴe hol hen ko ɓuuri o wi seeɗa duumiɗo o ɓuuri ko heewi ko duumaki ko hadis o nanto sahil boukhari tongode makko ujunaji jeegom e temedere bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon ñaagoɗen Allah yo waɗ en siraat mustaqim inna alladhina qalu rabbuna Allah usman wello dande mande koye korko ummiɗen inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu ay ɓen mbiɓe Allah won joomumen ɓe pocci ko malaikaji jaɓɓotoɓe seɓe maaya inna alladhina qalu rabbuna Allah malaikaji yurmen wona joom ɓooli en inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu je malaika ñoo hoto hul to paɗato ko minen jaɓɓotoma ko goppuɗa caggal ɓesgu mago ko Allah defi ɗum ko Allah defi noon mo Allah defani malama mo Allah fewnani malama mo Allah suuri malama al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi ene jeeya ko min tawi ɗo annabaɓe goppi ko sa ala gacce wat ko belaɗa ɗum no korka mayi tuba ba bamtu dow kala ka yo timmu wutte o yo yaaji yo won ample quoi amplifier les jupes et les jupettes hoto raɗɗo hoto ɓorno short ɓorno courte hoto yaltin jumbax mbiya a tuubi ƴeew Allah welto e ma ayiɗa Allah yiɗma ayiɗa Allah yiɗma ƴeew sa yiɗi Allah Allah yiɗma waaji goto omo jangqul Allah ahad ne laaɗi hol sababu aɗa jangga nder simore kala julɗa sahabaɓe kalmama o wi mbeɗa yiɗi nder simore ko sifaji Allah o wi Allah yiɗma walla a naati nannuma aljanna saabu aɗa yiɗi qul Allah ahad ƴeew sa yiɗi Allah noon sa yiɗi Allah yiɗima noon hay malakaji jirma so Allah yiɗi neɗɗo o wi Jibril mbeɗa yiɗi kaari Jibril waɗa alerte général international asaman e leydi galaxie ji koode e fof Jupiter Mars leydi fof ɓe mbiya onon Allah yiɗi kaari malaikaji fof belto hen mbaɗen conta o waɗane gilli e aduna e ɓural yimɓe jiɗamo e aduna he ɗum waɗi o yiya fof yimɓe moƴƴuɓe jiɗamo ɓe wajotoɓe ɓe mbiyata ko ceerno kaari ko moƴƴo noon kanko ne vraiment o tampini yimɓe no ceerno ousmane vraiment sa wi cigarette yo oppe musique yo oppe feuilleton yo oppe les kumbiste yo goppe kadi ɗum kadi aduna o haɗat aduna o hatta ay sa ƴetti ɗiɗo gueɗe fof ɗe kalmi ɗo joni ko alay woman arada an dhicri fa inna lahu maishatan donka wa nahshuru yawma qiyamati ama ay sa fosim ɓiɓɓe janamɓe bane debbo fose sa fosimo joom suudu neɗɗo joom suudu ma fose sa fosimo yummum neɗɗo yumma fose ñamlel ko juɓel ngare tuba nen Allah jomiraɗo subhanahu wa taala Allah wi inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun suratul ahqaf ɓeɗo mbi Allah woni joomam dutti pocci ɓe ndewi caggal holon al mustafa sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo kulata ko goppi ko to payto caggal mabɓe cunata ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah bandiraɓe sehilaɓe en juulde subaka kikiɗe jamma e ñalom juule juyɗe ndena ɗum mbatten yaade jama jokken en ɗam nela sallah sallam wasima en ndeysan ko toon paɗinto al mustafa sallah sallam o wi jawɗele mon e ƴiƴemeji mon aradkum haramun aleykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha oɗon gandi e ndeɗo hajjore hol nantintunoɗo Rabi' ibn Umayya ibn Khalaf je Umayya ibn Khalaf ko gaño Allah numéro 1 wonno ɓe yi ko nan ɗo nantinal Mustafa sallallahu alaihi wasallam noon
neɗɗo hoto sandule ha mbiya kaari Allah yaforako ɗum bamma ko hoto sandule ha mbiya o jibinta ko moƴƴi yumma ko hoto sandule ha mbiya o jibinta ko moƴƴi ala fir'auna yehi wi ha ana rabbukumul ala mi woni jomon yo joom suudu fir'auna wi rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin o ñaagi koddiɗo hade galle o wi ko kanto Allah to toon yiɗi galle ɗum noon galle an debbo mettinɗo saloma yoɗani jegunaji ma joɗani ko galle to Allah jiiɗa walla galle Samba Diallo sodanma sa ñaguima galle lakara o daña galle aduna e lakara gorko ma hoto fawmo ko wawa so mettini urul hayni mettinata ƴeɓe gonna jalouse et les jalousies bandiraɓe sehilaɓe hoto tampini men minen worɓe ɓe sa tampini men joni rewɓe holla mbiya an oɗo ko koɗɗo tan arɗo maɗo fayi koto amen yo Allah hokkiɗe aljanna bandiraɓe sehilaɓe kono moƴƴi kon tedduɓe keɗen ko nela sala wasi o mi oppi caggal mon deftere Allah e sunnam nangtuɗe hen an jiɗɗo Allah an jiɗɗo nelaɗo nangue sunnatal Mustafa sallallahu alaihi wasallam nelaɗo o ñaloma ko woni yimɓe ɓe deƴƴi ndeysan o ñalawma arafa hajjil yawmul hajjil akbar o ndiyete jawɗele mon neɗɗo fotani ñamde jawɗi ɗi janandi debbo janandu ñoha neɗɗo ñama tew makko ɗum fof ne harmi bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen ko Umayya ibn Arabiya ibn Umayya ibn Khalaf oɗo nantintuɗo an nantino aɗa selli noon sohlani kadi nanti nelaɗo alano micro aɗa jogi micro an almudo ummo dow diine men ala maykinade ala yurmikinade ala nela salatu julɗo joom sembe ɓuuri jumɗo lohɗo kamɓe fof moƴƴata mabɓe o toppiri ko nafat ma ko wassa in bil ñago Allah moƴƴata daro cirguina mbiya gulla dow nela salatu so gonno khutba guirɗe gojjata o wayno dentinowo armeni o waajoɓe o wul o haala dow ɗum noon nelaɗo haali dow andi haal dow hoto dirmo ala haal dow gaddana yimɓe jeygol ne woodi aljanna ne woodi fof ko gonga wa'adallahi la yukhlifu llahu wa'ada ko Allah fodi ko gonga bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon Allah foden on biɗa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah ko aljanna on caliɗo ngol ɗo konngol to fayi to aga bono moƴƴani bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon garen duttoɗen jafodiren puɗɗirɗen hande o puɗɗirɗen gurdam kesam koren sitta shawwal seɗen mbawi duusen korka mo wiyano hayyo duusata kono yo ñawɓe ɓe yo Allah sembin ɓe mbawani horde yo mbaw horde ɓe cakkaki yo cakko mo wuuri ɓe muddaki yo muddu ɓe mbawani Qur'an yo mbaw mo wuuri mo wa hadis yo wa mo wuuri on mo yafaki hikki yo yaafo mo wuuri yaafo gila joni jafodiren gonen neɗɗo goto ko ɗum Allah yiɗe men de ɓiɓɓe ma so kaɓirinde san yayi boyam a mettinto mbiya ɗiɗo fof ko guitam ala ko mbawmi hen ƴeew noon an kaɓa e bande hol sababu on jiiɗa tariqa on jiiɗa daira te ɗum no mbiyon ko saabi Allah wona saabi Allah yo waɗen Allah waɗen haaloɓe saabi Allah dokka saabi Allah kaɗa saabi Allah so mbiyama yo jooɗo saabi Allah yo cukku al Mustafa pawata hen dande subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin